Hannde noon neeɓi metti. Donc Hamza, falayde min mi jotto ɗo e nder 6 mois, min mi waaway jooɗaade ɗo e nder 6 mois, joɗɗen ɗo, ndaarindiren ɗo, hara na dewgal woni entre meɗen. Hamza, hiɗa wakkili ɗum? Est-ce que min nima ko 6 mois? Mi inni, no gasa ɓe waɗata ton ɓuri 6 mois, no gasa environ 4 à 6 mois. Mi inni. No wona wontiri, wono wona wontiri. An tigi ɗa anndi, hay sen jombindire. Na an humata dewgal, na min humata dewgal. Mawɓe humata dewgal ka. Bon, mawɓe, mawɓe amen jotto huma dewgal hakkunde men. Sey no woni min baabe am feƴƴinino. Bappa wonɓe ɗo ɓe, ɓe yehi haaju Sénégal. Kamɓe biro am. Tu vois? Donc haaju o feƴƴi ɓe ni ko ma ɓe fowto toon seeɗa. Ɓe sattinay. A sortike fulawa ko cokke woyɗo a yehi, accu. Ma ɓe fowto seeɗa quoi, ɓe ndaara. Si en jombindiri, ɓe aray ɓe fowto ka men ɗo sans problème. Suudu no yaaji ko wone no woodi. Na fii ñaamete mankirɗen ɗo. Na ɓe aray wontiren ɗo si ɓe faala. Ɓe aray wonde e maɓɓe ɗo sans problème. Tu sais, ciya eɗen na gooto. La Guinée Sénégal, na fowtere wootere mari. Min nimata hawju habbo lan. Han? Habbo lan. Si ɓe arti, voilà, ka hoolaaki lan. E astafurlah. Ah, laisse tomber ça, hein? Wole goɗɗum o, s'il te plaît, ok? Hein? Sa ma pa yim jombete. E dandi. Ande la yiduma ka. Mi wayra en de. Ah, la yiduma mo si taw. E mo sumo. Ah. Mantan ko gite ɗen no ɗuytaade seeɗa seeɗa. No ɗuytaade, Aïcha. Kono noon no ñersitude seeɗa, ɗa waawde fertusude seeɗa ko fanɗi o. Ah, ɗum no wayi, no woni ko wonnoo ɗon nani. No woni batte mo fus. No woni batte mo. Fanta ko mi fima. Ay, min tigi aanini la. Aanini la moƴƴa non. E kadi hannde. Nolan, hino lan ɗo. E kadi hannde. Hamza gooto. Nde mi haalani mo wo fii mariage amen on, o wiya to mi hawju. Nde mi haalani mo, o wiya to mi hawju. Anndirta noon ko ɗum ɗo heɓata lan hari min fixi ay date mariage on. O sottini, sottini. Mandango. Hamza, alay ɗum alay ko goɗɗum o happi ka famille makko ton. Ɗum maapini. Kadi aɗa hoolii mo. Eh? Mariage mo ngol laaɓi. Haray ko programme ji makko ɗi woni ɓe gayni haltiretude ka famille ton tan. Eh? Hi, no wona ko goonga. No wonira non. Ko woni? Ɓayɗa hannde Aysa. Hay fus mi suuɗataama. Eyi, ɗum no feƴƴino hakkunde men. Itti booboyaagal liɗɗi ɗon. Kono ko walla ŋaañude ɓernde nden kon mi yetti ma hannde. Hannde kala ko mi yetti Hamza, jaabortaako lan no moƴƴiri. Sanji few. Ee? O sanji few, o sanji few. A wullu noon fii ɗum. E, jooni a sella aɗa nanngude wullugo kadi. A wullude. Min jooni mi nodday mo men yewta. Ee? Waɗanan ɗum. Mi nodday mo men yewta. Waɗanan ɗum, yewtanan mo. Kono so a nangi jooɗagol nder ɗo fesa kadi ko min wonɗa aaninde ɓayde anndi ko enen ɗiɗo sidorniri ɗo. Eyi? Fii Allah ara waɗaali ɗum souci. Mi nodday mo men yewta. Mi annda min tigi mi lannditoo mo ko honno programme fii mariage mo woni. Awa. Nani? Ka ɗum maapine dogu chéri. So a yii bimbe kikiɗe min kadi miɗo dogude ɗo. E anndude en sendi annde. Tama maapinan ɓuri ɗum ɗo dogude ya. Nani? Chéri miɗo yaade. Ay ɗa anndi leere moodi ma yewti ka arta ɗon. Aɗa ɓannay mo ñaama. A faami? Kikiɗe mi aray mi darde. An Hamza ɗa anndi mo yiɗuma. An tigi ɗa anndi a testino mo a ndaari. E? Wayrayno de, no kelɗi. Awa. Jooni noon mbay Allah waɗi mo kelɗi mo yiɗuma. Parce que o fin faa ɗum ɗo. Mi tanƴinino. Awa, awa. Mi yewti kikiɗe si mi ari, en ɓurta yewtude. Awa. Mi nodda mo mi annda honno min ngel. Awa, nani. Min numa, mi yahata. Mi yahata to fani miɗo hiide on non. Mi yahata. O welaari lan. Andi an, ɓeydi sama kala quoi. Min mi haalnima ko jaajanno. Ko fulawa o itta adda ɗo ñawnde ko juste quelque temps on no. Si gite makko ɗe selli, jooni c'est fini, o yehi. Ɗum problème. Ɓe wondi ga e ɓen ko sakko ɓe dana ma an, ko non ɗo wonir ɗon ko bunɗo. Mais jaaja ma ko jaaja ma. Ii, ko non wonir ɗon ko bunɗo. Accu fi Yalla an kadi faamala. Accu ma yaade, to mi arani haa ko monga. Ɗum kadi wona problème quoi. Kono faalɗaa mi haalane? Ah, non, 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 ko e yaadu na ya haalna. Kono faalɗaa mi wanne, kono ɗum kadi mi haalantama. Accu fii Allah, tertoɗaa ɗin non, jooni min. Ta ndaaru jaaja ma ndaaru. Ndaaru ko woni kon hakkundeeji meɗen, si min ni mala faala yiidu, ya yiiden. Onon ɗum problème dans ça. O laaki o, mi waawata. Yaltu e ɗin, mi haalnima ko faalɗaa o, mi waɗante ka. Ɗo ya waɗante lan ɗum non fof, ɓuttinan ɓernde. Hey kan, habbo ɗo mi haalnama. En tant que on ɗon no ko nder suudu ɗon, mi tippata ɗon. Ɓay ko moni mo hiide ko ngalaa lan welde. Mais Hijjatu, arrête ça, s'il te plaît. Arrête ça. Ɗa faala yo yiidu. Andi ɗan lan faala yiidu. Ɗaɓɓo ko yiide, kono ko galle ɗo mi naatata fani on ɗon no ɗo. A faami? Galle ɗa andi ko ɗon mi hoɗi. Jaka. A fuɗɗori sama kala. Ɓay mi yaata. S'il te plaît, accu fii Allah. Accu, arrête. Laisse tomber ça. Aɗa Allah yiɗu ma. Min mi awa yiɗaa lan. Ɓa ala wadde faale yango, nga yiɗaa lan. Eh? Ɓay min mi. S'il te plaît, ma yaade hannde ñalle. Min ma mi sali, mi yaata. Yawde. Waay. Kombo. Punɗo. Hamza. Waay. A woni cool. Hamza. Hamza, hakkunde ma Allah, yaw waalɗa, accuɗa lan ɗo, hiɗa anndi mi sutaaki. Ya waala wona toon kadi haa ñalla. No mi anndiri ñalli ko ɓay suundu wuli, mi lakkaama moƴƴa ka salon. Mi katti noon mi yalti ka yaasi ɗo, henndu wirti yo henndu fa. Eh, Hamza. Mi yurmi koy. Kira wulɗaama lan hari. An tigi ɗa anndi mi wulɗaama ma. Ah, be. Awa hari miɗo mari programme quoi. Donc tawi gasata, tawi ma mi waala. Programme. A faami no? Programme honɗum marɗa hakkunde ma e Allah? Min ka saare ɗo na vacances mi ari ɗo. A faami? Na noon fiiɗa punɗi ɗi kadi. Hatta mi yaha mi traita programme ji am. Eh, Hamza. Eh, moodi. Fiiɗa punɗi ɗi ko mi jooɗo ɗo punɗi ɗen hen fof. Eh? Ɗum haɗata mi yaha mi traita programme ji am ɗen, ok? Voilà. Eh, copine a lutta lan ɗo? Hombo? Min si copine a lutta lan ɗo. Ka ala nande, ɓay mi sikki ko gite ɗen ɗum boni. Hamza, kun balla ko mi wonda innude ɗum. Ko mi wonda innude ɗum, Hamza, billahi ma wallahi ma min ko ɗum wonda, min haalata ɗum. Allah ndikkine. Bunɗo yaaka no yurmi quoi. Chérie no yurmi, ha? Eh, pantanko. Lango ngila nder ga quoi. Mi anndaa si on debbo no haddi wudere. Mi anndaa si on debbo arooɗo no haddi wudere. Ko pantalon o waɗ. O haddaaki wudere. Ɗo, ɗo, hatti ko wonnaa lan, ko haalande. Kono luttata no gasa, no gasa Allah jonta e lan ɗe gite am. Ko ɗum min, a jaabotaako lan. Hamza. Way. Min nodduma. Mi anndi ba mi ari haa kama. Je t'écoute. Ok, feƴƴawa programme an e bantanko. Hannde kadi. Donc o wullitike e ma kadi. Habbolan. Ok. An jooni min mi alaama faamude. Non, an min ko mettata lan, min ko tooñe woni mi yiɗaa quoi. Mi alaama faamude. Min ko tooñe woni mi yiɗaa. A faami? An e bantanko neeɓi ko fiancé ɗo. Itti wolanɗa, wolan, halduɗon fii dewgal ɗum neeɓi. Jooni noon mi yehi mi lannditike mo ko honno programme woni feƴƴirde. Kanko tigi o udditi hunnduko makko kon o yewti lan wondema programme mariage on hakkunde mo ñande o wolan ma waɗa ɗaɓɓude argument. Jooni noon ko mi noddir ma ɗo ko anndugo programme ji ɗin ko honno woni yaade, ko honno tuma fii o mariage. Wo ñande o lannditi lawla ɗaɓɓude argument ko mi falata. Few. Kono e ɗum ajini, kono e complot ɗum o fenaande o wonno montude hoore am. Est-ce que min mi placani mo argument? Min o wiila yo mi waɗu mariage. Nini parent ɓe am ɓe ɓe Sénégal ajo. Mi haalni mo ko yo haɓɓo haa ɓe arta. Nini ko min hawje jombindiri, wona min umata dewgal hakkunde amin, na kanko umata, na an umata. Ko ma mawɓe makko ɓe mawɓe am, min coodo uma dewgal. Seeɗa faamude. Mi haalnino mo, mo anndi on fof ɗon anndi, min baaba am feƴƴinino. Ko nenan e bappa woni ɗo. Ɓen no e Sénégal ajo ko jena. Min mo yo haɓɓo haa ɓe arta. No ɓen no artiri mi waɗa mariage on. Où est le problème dans ça? Maintenant ko honde tuma non ɓe arta, parce que il fallait ɓe wolante. Ɓen men aray o mois ɗo, mais ma ɗum o semaine ɗo, ma o jour ɗo. Mais bon, dans tous les cas, bon, no gasa ɓe bientôt.